seedi. Yaadu no seedi. Yaaduuji ɗin no seedi. Yaadu no seedi. Yaadu no seedi. Yaadu no seedi. Yaaduuji ɗin no seedi. Yaadu no seedi. Woɓɓe yaha leyɗe Porto, heɓa jawle arta. Woɓɓe no leydi yaasi, heɓa jawle arta. Yaadu no seedi, yaadu no seedi, yaaduuji ɗin no seedi, yaadu no seedi. Mi waaway muññaade, ɓay kaka bawɗe jooma, mi waawaa yejjittude, ɓay kaka miijo ɓernde. Yaadu no seedi. Ceede no seedi. Mammadu kan yahiino, yahi ko artata few. Mammadu kan yahiino, yahi ko artata few. Yaadu no seedi. Yaadu no seedi. Yaaduuji ɗin no seedi. Mammadu kan yahiino, yahi ko artata few. Mammadu Biggi, mi waaway muññaade. Ɓay kaka bawɗe jooma, mi waawaa yejjittude. Ɓay kaka miijo ɓernde. Mammadu Bira fiyan, Mammadu kan yahiino. Mammadu Sonka fiyan, Mammadu kan yahiino. Yahi ko artata few. Yaadu no seedi. Assalamu aleykum, hannde a ceppi ka aéroport Dakar o, déjà o accueil ɗo, hari mi yaal sifa oɗo, kono yirɗa accueil o? Ah, bon, no mi tawiri Dakar no motivi hikka noon, mi woowa tawde hiɓe motivori ni. Mi annda hikka ko honno waɗi. Mais noon min kadi no mi désidiri, mi motivi, no mi ardi Dakar noon hikka, mi woowa ardude noon. Inchallah, o accueil mo mi yii ɗo, hara min kadi mi waɗa ɓe surprise goo kadi ka ɓe habbi lan ɗo. Oui. Voilà, ɓe ɗaani déjà ɓe jaɓi valise je ma ɗin, ɗi hewti ga, haray ko ɗum yoɓoɗon min ka valise je ma ɗin? Non, min ko mi yoɓani on ko naa ka valise je woni, kaka nder hoore. D'accord. Donc, haray buy ɗo mooɓi ɗo, kono haray buy kadi no ndaarde. Ko ɗum nulata min, ko min yottina e jama habbiiɓe maɓɓe? Non, ɗo min ko mi mari tun ko mi nela on e jama heddiiɓe ɓen. Yeru ɓe waawaali arde ɗo ɓen, e arɓe ɗo ɓen fof mo kala yo nanu. Charge téléphone ji mon ɗin, prépare ɗon e samedi on. Dimanche bimbi hara no woodi ko ndaaron. C'est ça. Voilà, dimanche bimbi no woodi ko ndaaron. Eɗa fokkiti Thiès. Bon, haray mi annda ko mbarɗa ko wiya ɓen toon kadi. Donc, si feƴƴi Dakar samedi, dimanche hiɗen Thiès. Famɓe men jooɗorɓe Thiès ɓen, yo ɓe prépare, ɓe habbo men. Inchallah, ko ɗo mi woni rewtude, men gaynto ko heddi kon si men feƴƴa. C'est ça. Ko to wona rewtede, ko kam wona, kam on fokkita, ko on maranno jama on to? Wallahi, haray, assalamu aleykum tan. Mi hiwrike fof, mi salmini fof. Haray, deuxième concert on, haray ko Thiès. Meɗen nodditi toon fof. Meɗen maranimo toon ko anndanɗon hoore mon. Ko luttete filleede, ko tekkeɗen ko Dakar, donngal ngal ko Thiès. No inne ɗo marani men ko Dakar marana men. Few, ɗum ɗo ko laaɓi pos. Haray fof anndinama ɗum. Merci beaucoup.